ɓe cali ñamludemo komo gollira ɓe cali rokkudemo ɓe cali gollindemo waɗɗo balɗe tati ɓe jogii huɓeere hoɓɓe ko toon wonno ñande nayi ɓerde ɓe kacciti ɓe noddimo ɓe mbimo eywa ganda noon bandiragal koto ñoroto ɗo wona bandiragal ɗo garɗen ko gollude koɗagu ko balɗe tati tawde timmi balɗe tati mbatta yobde luwas mbatta yobde tuuse o yimi ala so mbiɗa jogino mi yiɗa rondede eɓe jogii bolngel ɗo damal ɗo ɓe doodi bagasel makko ɓe mbatti ko bolngel gas ɓe mbi awa woppu huɓere nde so poɗɗori kadi wona toon fini subaka payi haccani ɓe noddanimo kacti haɓe ngaaji ɓe ndewi kamɓe fof ɓe jogii moyen o ɗacci haɓe jeehi o ari koɓe kedduno ko o wone ñamde ɗum salli fana ɓe ngari ɓe gotti ɓe noddanimo ɓe jeehi kamɓe noon hay goto ɓe alda e debbo ko debbo koduwaraji ɓe nangi eɓe joɓa ɗum ne defana ɓe ne ñaama hen so lewru ma yi ɓe joɓa ɗum bal ɗiɗi omo waɗa noon ɓen tini kattimo ñamde kedde maɓɓe o watti ɗaccude haɓe jaaha o moyto o ara o wona e ñamde so nani dille goto maɓɓe o doga o natta to nder to debbo yi ɗum noon huuli sikki ko kangam debbo o lamdiɓe mbimete koɗo gonɗo boleru o ko kagaɗo ɓe mbi holɗum o yi kanko de son jalti tan ay ko kedduɗon ko o ara o wona e ñamde so wonani dille goto mum tan o doga o yaha to boleru to ɓe mbi ala wona kagaɗo o sali ko gollude ɓe mbimo awa caggal hannde so min jii aɗa ñama kedde ɗe jiiya komin golluma debbo o yurmimo tawi andi kay o wona kagaɗo watti so en ara gollude arda e booleyel mum so defi defti ittanamo hen mofta so ɓe ñaami ɓe jeehi jeere addanamo ɗo boleyel ɗo kanum heɓa damal jooɗo wiya yo ñaam law so soynimo goto ne ara haalanamo o omba ha jomum yaha o jokkita ha waɗi yontere debbo o fewjanimo feere wi ayi ɓe jeere ɗo woɓɓe ne dugga hakkude mum e taxi ne woɗɗi aɗa jeeyami holluma so ɓe duggi kala jogiiɗo bagage tedduɗo nanggana ɗum ha damal taxi ɓe dokkuma bujjeji ɓe dokkuma buj sappo o watti wadde noon ha ɓoymo ala taxi so galleji ɓatti ɗi o nan ɗum ha nder galle rokkamo nogas capannayyi haw fuɗɗi hebde hunde ceɗɗo goɗɗo ne ɗon ko ceɗɗo ñoranke ene waɗi tabel damal jeere ene yeeya café en biscuit en bonbon men o ara o jooɗo sera mum so won garɗo soodi café yari gayni so wonko heddi wamo huntere nde e café o jokkita o lallita kas o hippa kono noon balɗiɗi ceɗɗo o lamdimo ɓe kaali ɓe jiitodiri ceɗɗo o yawa min de ko miskino ko ɗum ɗo tawɗano tawde ko noon ara mbaɗen ni calculen ko woni ɗo ko mi anda ƴiyal jawdam ndenden golliden kala ko keɓɗen hen enen peccata gañani e raɓɓiɗinde tan dumani duuɓi seeɗa tan Allah yañaɗiɓe tan ha hulɓini ɓe coodi galleji ɓe coodi mobilaji ɓe mbaɗi pisikaji ceɗɗo o noddimo wimo ar noddu bande en mi nodda bandam en peccel Allah andi ko aduna ni joni hayso bande en ngari a yiɗi wallude ɗum a wawa mbiyata ko wona an jeeyi minne ko noon joni ara peccel te kadi gurdam e mayde gondi so min mi adima mayde joni yimɓe mane mbawi wiide jawdi ndi ko an jeeyi gati hade min gollodirde min ko cetta kan joguinomi ko an jeeyi arsigue o walla so tawi an adino mayde koɗe jawdi mbawi wiide jawdi ndi ko min jeeyi an hay hunde a alano ha o yi sa wiya noon de en peccata o wi aha pecciren ko ɗum peccirte wona goɗɗum e raɓɓiɗinde ɓe pecci ayiɓe o abbinoɓe gayni ha laaɓi ɓe pop o wattiɓe nder galle kanko ñammintaɓe yarnataɓe haɓe maayi e juuɗe makko hay ko ɗum woni jogade haqqille rawandeya tan wona hay duuɓi sappo de rawandeya tan ɗo ɗo wuuro ɗo almuɓɓe nayo eɓe jippodi jaatigi goto ɗum ko rawandeya ɗo tan tata ɓe jangguide ceerno goto haɓe ɓaari goto o jangguidani e mabɓe kamɓe nayi fof jippodi eɓe jewta subaka law nder huɓere tan goto e almuɓe téléphone mum soñi tan o nooti goɗɗo wi ne fadimo damal o ari tan o wi min de ko an gandumi mbeɗa yiɗi waɗnoyede silpi o ari o noddi goto e almuɓe ɓe o wi aɗa fada damal on ari o ari o noddi goɗɗo o on ari o wi oɗo wini yiɗi wandede silkinti hewde
ay moɓe jangguidani on o noddani ɗum te kamɓene ɗiɗo ɓe mbiyani ala tawde ko enen makko fo gondi noddamo ɓe deƴƴi tan kamɓe tato ɓe jeehi ɓe mbaɗo silki ɓe goppimo ɗo kanko e anda ɗo ɓe jeehi ɓe mbaɗi silki haɓe gayni on itti ujunnaje 4 rokkiɓe ɗo ɓe gartata ɗo ko hedde sallifana omo tarodde omo heblo ɓe gari ɗo salon ɗo ɓe tawi suuduni uddi ɓe cikki ko jaltuɗo noddanoɗo o wi eywa tawde ko min woni sababu silki o ko ujunnaje 4 min ko ɗiɗi ɓamammi de onon mon fof ujunere goɗɗo wi ala koy a ɓurani min janngude hay liif mone men fof ko hisbaji nogas janggi mone men pop ko ujunere heddinde en peccande an wawa hebde ujunere hiɓɓere o wi awa ɗum noon mone mum fu 3 mino 4 ɗe o to wi aha temedere kan wawi ɓurti min tawde an woni sababu kono ɓurata ɗo o nani ɗum o heddi nder taroto to o andi so yalti wata ɓe jiidamoɓe kersa o ɗacci haɓe jalti wujjiti jam o yalti omo daro damal goɗɗo ne arda e mobel ari yimo salminimo wi min de mi nani almuɓe ne jippiɗo o wi min komi goto e mabɓe o heddi ɓe to goni eɓe toon o yala ɓe jalti o yaw jimmide ko waɗno wedde silki aɗa wawi wadde silki o wi mbiɗa wawi o winji hen o wi ala koɓe yaltuɓe en hani ɓe ɓooyata ɗacci haɓe gara ji hen min mbaddo hen o wi wona mbiɗa an goto aɗa wawi o wi mbiɗa wawi kono tawde ko minen gondi ko ɓuuri wonde teddugal ɗacci haɓe gara minen fof min gara min mbadda ɓuuri min goto ko mboƴƴanmi ko sala ɗum min goto mbiɗa wawi o yawa tawde ko noon mbiɗa mbaɗen noon on yalti ɓaare mubel hen ɓe becci e ɓena gara ɓe tawi ɓe noon kanko o naati nder o addi deftere omo dari omo fadima ɓe jetti tan o wi salamu aleykum badiraɓe aleykum salam o wi o de ko enen fadi o wi omo yiɗi waɗaneji silki deftere nen ji hen mbalɗoyemo omo mahi galle keso o wi wiya haade makko hottude hen yo wat toon silki kamɓe naati e mubel ɓe jeehi ɓe mbaɗi silki haɓe gayni ɓe duuyi joom silki o naati nder suudu addi ujunnaje 50 o wi mani o wi nam o yi ɗeɗo ujunnaje 20 ko silki o ɗeɗo 20 ko kedde jakka am ko an jeeyi an ka neɗɗo nde garmi de an goto tawmi ɗon mbimi saɗa wawi wadde silki mbiɗa aɗa wawi mbimi yen ja mbiɗa ala aɗa wonde woɓɓe ko ɓuuri wonde teddugal ha ɓe gara jaaden ɓuuri an goto mbimi ala yen ja tan mbiɗa ala yim kadi haɓe gara ay ɗum ko jogade hakkille watta noon ɗeɗo 20 ko silki o ɗeɗo 20 ko kedde asakalam ko an tan jeeyi ɗo ɓe jooɗi ɗo o itti ujunnaje makko 5 tato heddiɓe mon fof hokki ɗum ujunnaje mum 5 wona on jolniɓe e mobile ɓe kooti ha damal galle on ruttima joni omo yiɗi andindeɓe o andi koɓe jamfinomo ko o wi awa bandiraɓe tawde ko min woni sababu silki o min ko ujunnaje ɗiɗi ɓamami de onon mon fof ujunere walla tawde ko enen fof janggi hay goto ɓurani liif ko temedere wotere tan ɓurami on tan ɓe turni ko ɓe mbi jam an kam mbaɗi ka waɗi holto nanɗa ɗum no o yala mi wona waɗi oyi ko eɗen fof jewti tanno an téléphone ma soñi a yalti a ari a wi mani nooto o yeehi dama a ari kadi a wi mani nooto o yeehi dawal o goppi kam ɗo mi andano to jaaɗon mi daka jaaɗon ko silki o ɓamuyi deftere nokku goɗɗo wata o ɓamdi ɗo mi tinna holno tinirmi mbi gartuɗon nde meɗen darta rodde ko an o wi tawde on dokkama ujunnaje 4 a woni sababu o an ɓamata ko ɗiɗi kamɓe mon fof ujunere ɓeɗo wi ala a wawa ɓurde min ɗum woni fof ko ujunnaje koye hisbaji nogas janggi joni noon yomi beccoy ujunere nde mbiɗa o ɗum noon mone fof 3 an 4 ɓe mbi eyo on no kay mi nani mbeɗa wonno nder tarode somi yaltino tan on kersan ɗum haɗi kam yaltude kono ay woni fof e arsiki muɗum ɓe turni koye ɓe mbi yaforo min saabi Allah o wi mi yaafima on ɗum fota wonde e ɗo tan hay ko ɗum ɗo woni wonde neɗɗo so won goɗɗo wonno joni o jola e mobile makko o yaha woppaɓe ɗo yo Allah hokku en ɗeɗo ɓen mi jahi rasulillahi ilallahi ɓeccon hakkille machallah ceerno Ibrahima wonno waaji makko inchallah hokku en nande jarama